Innete je t'adore e pulaar? Ɗa walano lan. Lan hiɗu. Ɗa walano lan tum. Lan hiɗuma kadi. O jarama. On jarama. Inde nden ko honde e ko honto e ka meɗen? Ko Aminata Diallo e ko Mamou Loppe mi jeeya. Mamou Loppe. Oui. Loppino ka loppanoki? Loppaki. Loppaki ka. A musidɗo, kono inteɗa ko honto ka meɗen? Ceerno Izzuddin, Leluma. Leluma. Eriko. Laɓe ka jannaɓe Pulaar ɓen ka? Exactement. Pulaar ngal a nana, a no haala ka. Nanay mi haala e seeɗa. A nanay a haala? Si. Ok. Bandiraɓe, waɗante landal ɓurngol hoyde ngal. Anda hoore ma enen génération ka fewnden ɗo joni, mi ɓeydata e français on fiya ɓurto faltade e nder muɗum. En fof en onno, en fof ko haalaji ɗi, hono ɗi gollirten noon. A faami? E kono ɓenta je t'aime e Pulaar? Lan hiɗuma. Lan yiɗuma. E tu me manques, kono ɓenta ɗum? Lan hulɗama. Ok, joni noon aren ka landal ngal woni tigi tigi ɗon. Kono innete je t'adore e Pulaar? Ɗa walano lan. Lan hiɗu. Ɗa walano lan tum. Lan hiɗuma kadi. Parce que fima e fof noon. Miijoto moƴƴa, je t'adore e Pulaar. E acci hakke sukaɓe ɓen ɗo. Eɗen landi faabo. Mumen en mbicci on jiguejo on ko kanko. Awɗo. Lan hiɗuma. An kon ɗo wiɗa? Min ko ɗum ɗon mi wi. Ok. Au moins a jaabike piiji ɗiɗi. Joni feƴƴen ka suka gorko on. Ah, min noon a suɓande sappo ɗiɗi. Tamƴiniɗa e nder Pulaar ko nanɗa kon, ko jinduɗa kon. Ko leydi hondi ɓurata haalde Pulaar ɓurgal laaɓude? Woni leyɗe haalɗe Pulaar ɗen fof Afrique. No wonno no leyɗe 11, woni 11 pays haalɗe Pulaar. Hakkille ma ko nangi kon, ko leydi hondi ɓurta haalde Pulaar laaɓungal? Min nay ko Pulaar ngal mi haalata ngal. Lagine. Lagine. Fi honɗum? Fi ko noon mi nanata. Fi ko noon nanta. Kono eɗa andi, hilan andi, Lagine ko Pulaar français haalete. Ma Pulaar wa jilla ɗum maninka. Ma wano sengo go arno jilla soso ma hon nara ko ceɗ. Si ma ɗum ma min nay Pulaar Sénégal, parce que ɓen ɗon ɓe wawi famondirde e Éthiopien ɓe ɓen, ɓe wawi famondirde e yimɓe ɓe Niger ɓen kadi. Ko honno wawirɗa innude Pulaar goɗɗo no ɓuri laaɓude Pulaar ma ngal andanta Pulaar makko ngal? E, ko a landi lan ko ɗum anni. Mi landima. Kono joni sa ene lan tamƴiniɗa oɗa no ɓuri wawde, kono tamƴinirɗa oɗa no ɓuri wawde, a nanata kanko ko haalta ko. Non, an tigi a wi Pulaar Lagine ngal no jilli français ka. Ɗum ɗon ko hiɗa andi lan. Ok, andi. Awa. Donc, oui, ko ɗum noon justification ma on ko innugal ko ɓe Sénégal ɓen tamƴiniɗa. Parce que ɓen ɗon ɓe wawi famondirde e pays ji. Bi wano Lagine min mi remarque ɗo, fayda ko pullo Lagine tu wata woldude e mum. Faltodira. Si. Ok. Joni a yahay ka dernière question fimo on ɗiɗo. Ah. Ko honno Afrique innete ka Pulaar? Afrique. Ko yimɓe ɓaleeɓe ɓe. Ala dogu noon ga. Yee. Ko leydi ɓale. Leydi ɓale. Leydi kono ɓale. Ayi. Kono na ɓaleeɓe tu woni, parce que hay Ay, na rewɓe capaɓe ɓen kamɓe kadi ɓe tawa toon. Donc, hi, ɗon no satti nan. Ɗon en feƴƴay. Feƴƴen ɗo. Ko ari fotti. Leydi ari continent ari fotti. Ok, on jarama fi say ko joni ɗon kon fi jabagol lande ɗen ɗo, on weltanama, merci beaucoup, aray albarka. Awa, albarka men weltike.